musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe aya habride Piindi TV tawateɓe nder e bawol leydi kala worɓe fulɓe susɓe sasɓe darinoɓe prontére ndimagol kadi basal lumbu taw ɗum e won jam hiire mon jam ñalle mon e tumo mo vidéo wawi taw ɗon kala musidɓe tedduɓe safrowol ngol ɗo feɗo e Jali Diop Sangomar Jali Mango e Dirali en ɗo foɗo e légal Anne Maris villa 92S ɗo tawere ayaw mon Piindi TV min calmini on min juurima nomin kewno salminirde on beltoɗon walla nomin kewno salminirde on gandon ko yewtere mon Laana Yontabe min kewiide ko Laana kañƴe kawƴe kalis jolnum ko Yontabe leñolam ka hewno ɗo ande on gorko mo garli belel nabam garle seɓɓe yalalɓe sanne majje man keelene jomiraɗo joom baɗe bawɗe hokki en fartange artuɗo eɗo wonde on ndeɗo yewtere no kewɗen salminirde wolɓe fulɓe walla mbiyen no kewɗen salminirde Fuuta Kumbalu ummorade ɓundu Kumba Bannandu Bou Malik Sy Daoud Boucar hayti lowre lombide walla mbiyen Mama Damgue le mun ngenare dare geloɗe nokku heeɓi Demba Galo Demba e Pati Demba Galo feri laami galoyaɓe heeɓi feri laami heebiyaɓe mbatu ferli laami mbatuɗaɓe yirlaɓe ɓeɓe Allah yiɗi tande rabbitare boyi ɓe gawani beede dasani dolingaji worɓe fulɓe susɓe sasɓe jam ñalle mon arti yewtide mon gorko mo garli beele nebam garle seɓɓe yalɓe saɗan majje man keelele walla nawtamo gaga to Sinthiou ba daare wuuro koli e cayankoɓe ɓe sisiɓe kudi babali Bohan Malik walla nawta en toto ndendore kajel toɓarega jengga yeno ko musidɗagal ennam cehilagal jibini ɗum ɗon nde won noon kamɓe goni sababu jonde men hande joɗade ne wadde émission mo montani sababu noon wawi yettude jomiraɗo en gandi ndendore ko adi 2012 ko 2012 noon jomiraɗo joom baɗe bawɗe hokku en fartange yindirde mabɓe hokki en fartange yitirde gorko mo ganduɗa holko marqué histoire men holko winde nder tarihi men o wiyete Ablaye Hameth Dia on woni fartange hande jonde émission saabu joɗanade émission ko jinnaɗo makko kono ko jinnaɗo yiiɓi pullo kala ko mesalal e pulagu kala woni Demba Hameth Sile amanala war sumbula jindirmi Ablaye Dia ko 2012 wonno koye kanele kanaraji nokko Alpha Oumar Thiara Bayla Tafsir Hamad Kouro joom mata ba salan mata ba walan mata ba bekum koye ngoɗon wuuro e ngolɗon legal celol e galle Abdoul Kofel ko ɗon tigui min keeɓi fartange annutirde kono jibini groupe pelita jibini legal tulel jibini endam mabuɓe kala nde won noon yimɓe kala eɗen jogde mumen nde won noon neɗɗo o so yiɗima o hawridina leñol makko foof o hokkuma walla mbiyen o andinma ngolɗon leñol noon hande parnortoɗen woni sababu wonti endam Alaji Demba Hameth Sile mo hewno wiide Allah tagui gueɗe tati o tagati ɗum ko tagore basal ñaw e musiba neɗɗo ko dabɓiɗa balɗe o foof ma meeɗo wasde ko dabɓiɗa balɗe o foof ma heeb musiba saabu sa toñani ma tooñ ko on gorko laatinoɗo mesalal ko on gorko cinkunoɗo woni cinkal cinkonoɗo mo Allah sinki arjiguini ñeñagu tingu sinki ɓeɗon rimɓe mo ganduɗa waɗi ko kirɗele kewɗi kala dimo jeeyaɗo e pulagu ha ko wona pullo nde won noon ha Bamako ha Congo ha e nder Mauritanie mon fof yiiɗi joddoyde makko mon fof kadi yiiɗi nande ganduɗa ko inde mum e nder sawrol makko Allah arjiguini ɗum Allah wannomo on neɗɗo jiɗaɗo e nder worɓe jiɗaɗo kadi e nder ñeñɓe saabu neɗɗo sa tiiɗaka ko tawɗa horan tawan ka yoɗani hen kanko noon mo yoɗano ngoɗon ñeñagu o hokki kala ɗi ñeeño ganduɗa ko fierté welede ɓornade on wuttu ñeeño walla ɗam ɗon ƴiƴam ñeñagu dogowo e nder ɓandu mum on gorko hande wayni Fuuta Kumbalu on gorko hande wayni Sénégal ko on gorko wayni hande leñol fulɓe kala e nder duni babaɗam saabu mbeɗa heewide dane makko walla darol makko ko vidéo nde wonnoon saɗa heeɗo daalol ngol e nder conscience ma walla e nder ganima ɗi image saabu hande so ɓi pullo keɗotoɗo daari makko ganduɗo daari makko so wiyama yo haala Sékou Diagne Coulibaly ma wayi omo waɗi wutte woli tuubo woli
ju horne ne wada jubbino wadi kodoje ne welta abou ko nango simme nyama go goro ko image uji portrait ji be don worbe sa wiyama holgondo Cheikh Oumar way haldu jobba adama e silima sire sama damman duta de wonnon hande hewbe so ngande gol woni Cheikh Oumar mbawi reftude ko sababu makko sa andi hande ganda ko Alpha Balla bu Bokar en Cheikh Amadou en Amadou en sa andi hande Alpha Oumar Tiano Baylani hewbe so gandama hande ko sababu makko nde wonnon o jabi annana dum ko Allah wino rasul sallallahu alaihi wasallam ikra ya hasin ƴewde gandal ko non tigi alaji damma misley woni na dender bunni bali loskude ben jamarebe men ben kadi waliyabe men ben andube men nde wonnon o andube sa yoma haala cubulawo adden hamal laade nyaloma turmunna ko loskude alay sago non on so mayi woye on so mayi haala mun haale en mbi ha on mayi kono wirnima hande nde wonno enen mbawi wiide ko 51 ware aduna 2021 o yalti aduna kono ho den golle dew oppi de majjara abaran dayman kala génération gardo ma tumno e dido archive di oppi gile yore makko e far bagel farba mayde gido haɗani gido gile ɗiɗon bandaji kasaji ɗi waɗanno haalde jamaraɓe men falake en Sammamoudou Dialalen e woɗɓe Demba me yewti pulagu Demba me sinki pulagu min mi wi wona ndendor tan wasra wona ndendor tan yara ko fulɓe kala jara haɓe kewi noon Allah so itti saldu tawan holndu ganduɗa o sohiya tiiɗi afo mayi noon galle boni ko mallore faade e baba mayi galle boni ko mallore faade afo wallahi an baba Demboyam afuma ganduɗa ko malla Abdoul dari ɗo darde mawdiraɗo dari darde babiraɗo hami gandi kadi ko ɗeɗon pelle ɗe jabɓuɗa mo yoɓɓu ɗum so tawi noon mayɓe ne daara wurɓe ɗo noɓe dañama Guisse mako no baba Demba hewno wiide ni an wona afo moƴe koyɗe belta sabu o holde min haqiqa hamin gandi ganduɗa ko ɗam iyam dogannoɗo e baba Demba ɗam tigui dogata e ma yakar noon ne waɗi jikko kadi ne waɗi an noon a dawani oɗon ñalowma ganduɗa ko conten jikki wima Guisse kadi en duwonima damga foof en duwonima leñol pulaar foof eɗen kewiide mayɗo guiɗo haɗani guiɗo ñande wirde ganduɗa ko janggo ne wona wirde baba Demba ko ñande hen tigui ganduɗa ko Ceerno Bokar Alpha Amar Seydi Yero Bousso Ba Ceerno Bokar Amadou Bokar on mamoun ganduɗa ko jeenoma e ɓeɗon ardinoɓe walla men koye jagorɗe laamu Abdou Adri Kane on wonno ministre chargé des affaires religieuses e nguɗon laamu hande sa yi ganduɗa koye nder Dakar ɓenna Grand Dakar avant kadi yetto point E e ngal ɗon leegal bitegal rue 10 zone sa yettima e nder ngal ɗon leegal ma yi beddon wiya ri Amadou Bokar ko mamma golli ɗum noon hande ziar mawɗo ne waɗe ayi vidéo ji ɗi ganduɗa ko alaji Demba hammeɗo mantanma ɗo mantanma aɗa jooɗi ndeysan hande fo onon on mbali barzak ko noon adun de ko tekum ko lamɗam woni golle ko ɗam lamɗam tati sinkere hande leñol maabuɓe ndendori kala dutti duwaw enɗam fulɓe nde won noon sa daari ñande hen guenale ndendor ɗe worɓe donki hejjude nder pays boowal ko alaji Demba Hameth Sile golli ɗum noon on noon so ruttimo woyere fulɓe noon goyani haydara ɓe goyani to paara min goyi ko yewene hamin gandi so tawi ko moƴƴi tan joɓata le bienfait n'est jamais perdu jomiraɗo moƴƴane ma nde won noon kala ɓi pullo walla kala jordirɗo e ma ñamli ɗum moƴƴane woni ɗo woni caggal leydi kala Guisse a yeehi e yadare gati bamun Cheikh Oumar bamun Cheikh Tidiane bamun Hamme Ousmane bamun Coumba Demba wallahi Guisse e yadare gati en duwonimo noon sinju bamɓe naɓe kala saabu koye leñol he jeeya hammadi hunare e famille on kiide naɓe kala en duwonima koye leñol he jeeya en duwonima kadi tenti ganduɗa ko hor kajere ha fayanma Bakel ha fayanma Mali saabu en jii kamɓe foof haymo arani luli kono kadi e duwonade afo mo ganduɗa Farimata Hamme woni alaji Dia alaji Maba
e miñumen kala e o Dawuda jooɗiɗo ɗo e ñaari tali gonɗo jinnaɗo gonɗo sehil gondi conseiller waajuji moƴƴi e yidde ganduɗa ko moni fof wona yidde moni fof ganduɗa ko daro darde fof darade saabu min ji darde ma e needi ma ndi negɗa men a yittani ndi needi noon sona e babdam mimo Guisse dawde mo Fatima Hameth alay sago noon ganduɗa ko haala ka haale nde won noon ñande nana alaji Demba Hameth yalti aduna yimɓe fof maddi diram sosam arde ganduɗa ko ñaari télé oɗon juma saabu woni ñaari ñuma nde won noon a hodni a ñammini a yarni ko adi oɗon ñalawma alay sago noon bande en bandiraɓe fof ganduɗa ko doktanma levedi koro noon so waɗama ɗon e gardugol ma bettani a duusi on jinnaɗo ha ganduɗa to jettinɗa ɗum ɗo yiiɗi yetta ɗo min jettima jappul alay sago noon ganduɗa ko kaalen haala dawdu goɗɗo maire commune mo Orkadiéré premier questeur à l'Assemblée nationale dariɗo darde semmude kono ko guiɗo Demba Hameth hanki ko waɗi hande ko guiɗo yeeso e caggal on noon wona nafoore torse nde won noon torse wawi yitan ko yeeso mum on noon ganduɗa ko wona jeewoma hande wasa yidemo janggo ala so jaggi ganduɗa ko ndimmango jaggirta so jaggi gari ko fisabilillah o jaggirta nde jagguno Demba Hameth noon leñol ngol fof ande o jaggi hayde jomum on yalte aduna yimɓe ndi darde nde o dari fayidagal ngal o waɗi mimimo Dia ka neɗɗo moƴƴo ka jankiniɗo ka laaɓɗoriɗo ka dokko ka jurum deero saabu yimɓe fof walla ganduɗa kala gadduɗo Demba Hameth tigui rigui andi darde nde darɗa hen ana o pani ha maya luuɗa corbillard yima Dia en jetti ganduɗa ko guiɗo dendanoɗo hanki renda ñande hen kadi sa yi ɗum ganduɗa ko gonɗam jurum enen wama e ganduɗa ko ɗeɗon guite woni Ifra Sall ko gorko mon ndendori Kadiel bamum Samba bamum Ablaye sa yi ñande hen darde darɗa nde ko a darinoma ɗum Demba Hameth a dardinoma ɗum e Demba Hameth ko adi on ñalawma wadde so yeehi noon a darima darde poɗɗa darade watta kuro noon saabu hakkude mon hanki wonno ɗaccere ɗelkino hewno wiide darde ma faydagal nde wonnoon nde yani nde tan koye oɗon cortège kindiɗa e oɗon 4x4 ma noir double cabine alay sago noon manoir nde ka duttoteɗo teddugal ka duwanteɗo wadde Babi Fra min duwanima diaspora o fof ganduɗa ko so yii ɗiɗon image uji walla mbiyen ko heeɓi ganduɗa ko wadde vivre l'événement en temps réel guiley ganduɗa ko déplacement ɗo e Dakar ha yettade ndendori ha nden wirwirde ha e ndeɗon jonde ɗiɗon allocution ngaji ɗiɗon témoignage uji e nder tulel e nder galle Demba Hameth Piindi TV ne jeeya hen Daouda Moussa Baydi Malal Moussa waɗe déployé des moyens wi fulɓe fof yo ganduɗa ko keɓ cinkal ngal ɗon walla mbiyen fulɓe fof ganduɗa ko yo mbasoto ɗum noon yo mbaɗ vivre événement nde wonno ko jaalal yani Piindi TV yani kono kadi yettude ganduɗa ko ɓen arti ɓen Abou Samba Diop gorko mo Nguyi Tata Lele Ndiadiane kono jettan mention spéciale ɓen ardiɓe men to Piindi radio la rédactrice en chef kono kadi yettude gorko mo Hunare hokkuɓen fartange wadde ganduɗa ko en direct on événement woni Amadou Moussa Anne yettude Halimata Dia Halimata Oumar Dia debbo mo jaari jammule e rédactrice en chef guila ñanduɗa koye oɗon ñalawma aljuma mo Alaji Demba Hameth yani ñaari tali ha fayatma ndendori kala édition 13h yiyama hen ganduɗa ko en direct Moussa ñatto to ndendori wadde témoigné kono kadi e hollude bandiraɓe holno gueɗɗe jaari ala fof ko humpi hen leñol fulɓe ngol ko yettere Allah noon nde won noon mi wi Alaji Demba Hameth kanko e duuɓi makko saabu golli ko ganduɗa o ala ko wawi mumtude ɗum Allah ɗeɗon toɓɓe ɗew toɓɓe jawgal wona ƴiwone wawi ɗum mumtude en jetti noon wurdonoɓe ɓen darinoɓe hen ndendorinaɓe kala e groupe pellital kala e kuuɓal guila ceerno Hamme en ceerno Ousmane en Ablaye Dia en boni Cama Oumouhane en en boni ganduɗa ko Abdourahmane Ya en ɓen kala darnoɓe nder semmude sectijane en ceerno Ablaye Guisse en e gallo fof Coumba Dammen kono kadi yettoyde ganduɗa ko Kanel naɓe guila Amadou Tour en ɓen kala daride darde semmude
bari immortaliser l'événement e wiide fulɓe noon min mbi on kalif mon Allah ñeñaago sabu hannde min jaarama kalif mon Allah ñeñaago sabu jaral yehi mo ganduɗa min mbiyani lomtoma ko ala kono waɗi fayre darde der noon nde wonon somin jiimon noon min dañi tuusal musidɓe tedduɓe arɗo ɗo hannde ko ruttuden duwaw nde wonnoon alay sago noon waɗa oɗo spécial faade makko sabu omo harojine ɗum ɗon omo jeeya kadi hokkumin courage ha yettade ɗo tan mboɗo heewide ko ceernam guila hanki tawande soir simtude golowole hanki simtude golowole hanki e golowole paaɗe e arde sen ke ɓuyi c'est le passé le présent et le futur ala Demba hamɓe noon golle kene sinti hay sen joni ɗom noon leppi haalde haala makko en mbawa gaynidde nde wonnoon kanko golle o way noon musidɓe tedduɓe min mbiya won Allah jarama e dow dadam mabuɓe ndendorinaɓe mbiya won Allah jarama dutti won teddungal woto won ñamade sah yoɓe kono kadi e jarnade on onon kala arɓe suurde oɗon ganduɗa ko jinnaɗo men ɗoftude ɗum eɗen ñaago Allah ndu naati ndu yo ɓuramo ndow yalta ndu yo nabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum e barke mum ya barke salatul fatiha arno yewtude mon ko gorko mo garle belle nebam garle seɓɓe yalal bisaɗen majje man keele émission noon wawa juutde saabu garɗen ko ruttude teddungal no tuubo mbiyata wadde rendre hommage on jinnaɗo men min ji témoignage mon min ni ganduɗa ko ɗiɗon haalullaji patam lami sa yi réseaux sociaux fof dilli guilay Facebook hay WhatsApp hay Instagram dilli ganduɗa ko image Baba Demba yaharen o gollim ɗum ko adi ñan hen nde wonno ɓe mbi ko nene baba gandi tan ko jibini kono paɗe kewde demal suudu ma ko an gollini ɗum hoore ma sa yi bamulo heewi delimo sababno ma Guisse ma yeehi yadane gacce yo Allah hokken yiide saaha paaɗo so wodi ko ngakken paame ko yam kono kalko weli hen yuɓɓi hen paame koye gueno paame kadi ko ɗum noon kadi ɗaɓɓerno ɗum ƴewerno to karallagal to ko ndey Fatou Sali jooɗi ɗo huccire mon ko gorko mo garli belle ndema musidɓe tedduɓe Allah jaramon jaara